محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمدا يو حالما كو الله تن ونقل ما كو سنة تجاني أونو جوكران فرجول بننتي محمدا Gundang nai tido mada kai sabi fabu mada julbe kai nido andi jimbe gandi kai urema habibu muhammada yefuta fawden kam jadi ebe alla andini ansubi kala rokano be makam kebi darana de sunna muhammada woni sababu kawrita men ɗo ko association ligue contre vol de bétail woni commission renoɓe jawdi de la commune Doga Babacar pour woni sababu potellena men ɗo hitande foof mois de janvier so darima hitande so naati amin mbaɗa batu ko golla hitande ɓennude nde ko min mbawa haalande bandiraɓeɓe no foti yimɓe bersi hen kalis mum woni waɗɓe participé min kaala kadi no foti dabaji majjuɗi e nder hitande nde ɓennude nde woni nayi woni beyi woni baali woni pucci no foti ko waɗa déclaration no foti ko ɗaɓita hen yiita kadi no foti ko waɗa décaissé pour ha wawa yiiloyede kanjum foof min mbawa tongude ɗum hen min kalna bandiraɓe ko ɓeɗo yimɓe naati hikka ndeɗo hitande ɓennude ko ɓe ndiɗo jawdi majjini nombre ndiɗo kadi ko nombre ɗum ɗo yiita kadi dépense o kalis ko yalti hen foof ko ɗum ɗo kadi min kalna bandiraɓe ko heddi e kesso 2020 woni commission ko sosa décembre le 12 décembre 2020 o sosa ha joni nden 2020 taw nguya ka ala ɗo ko keppu ngu wonnoɗo sabu so yimɓe kocci jawdi so neɗɗo wujjoyi ɗo neɗɗo jawdi an joom jawdi o tan ɓe cuuɗoto noon ɗum Allah walli min ha fedde nde itti ɗum e yimɓe ɓe noon ko ganduɗa kala ko fuɗɗoto ko seeɗa seeɗa nden noon wonno hen yimɓe taw ko seeɗa ha joni noon kam machallah ene tolno heede hitande ɓennude nde temedde nayo fawɓe ko bersi e fedde he ɗum woni commune o no foti ceeɗe foof cee capanɗe jeegom pawɗe kam nan mbaɗi hen adare mum ɗum ɗon kam min jii hen koye amen no fewi hankkadi jawdi natti wawde nawirede no nawirtenoni joni natti wonde hankkadi kippugu wonde ko nguya kono heewani ko jawdi nawete ha ɓoccito laawo daɗe alhamdulillah ne ɓeydi no fewi saabu nden so o waktu traite waɗi woni so gawri ɓendi walla so cotoŋaji peesama hakkude amen jaa garta ene satti hakkude amen Tamba hakkude amen Sinthiou Malem kala nde jaaɗa bandiji jananema kefta kalis mo joguiɗa ɗum kam natti gila nden commission social natti alhamdulillah ɗon ko nafoore kadi laamu ngu ene walli monsieur le maire Oumar Deme ndemin kalnimo fedde nde o waɗi min participé pour fewde kayitaji ujunnaje nogas ko wona ɗum ko hikka tan hitande ɓennude tan 2024 o totti commission fodde ujunnaje temedere ɗum ko weltare liggey e yiide liggeyde rewi lawol o machallah o saaha ɗo amen e jaam kala leliɓe ɗanoɗo kadi saɗa kala jiɗɗo yaade to jiɗa yaade fof yaade sans probléme ɗum ko sababu Allah ene la ɗum e ballal Allah ene la ɗum ballal tawi ɓe e hitande foof fedde ene ɓeydo nadde e fedde nde ko ujunnaje ɗiɗi mo meeɗa nadde hen foof natirta tan kala mo meeɗa wadde participé ujunnaje ɗiɗi kono kala gonnoɗo hen hitande foof piye mum ko tema e ujunere tan piyata e jetti joom wuro d' abord woni mi motti inde makko ni joom wuro en jettima no fewi e bismade makko e wuuro he e jippinde makko men e wuuro he en jettima no fewi en jetti noon kadi gonɗo sababu hono Amadou Bari kanko gonduɗen e bureau fedde he kanko liggodiri e fedde no fewi ha o yiɗi fedde nde o foodi enen arde gay joom wuro wiyete ko Sadio Bala Sadio Bala wiyete en jettimo hen no fewi en jetti kadi dendagal population o foof kadi pelle ɗe foof ɓe gaari no hannirta ni ɓe notimo e fedde hen foof addi miijo mum yiyande mum kadi weltima e golle yi golle ɗe e ndewi lawol yetti bandiraɓe foof min jetti Allah noon min jettiɓe kamɓe foof alhamdulillah rabbil alamin komin ardi fedde nde Saydou Diallo ɗum woni président o secrétaire général am ko Mouhamadou Ba trésorier o ko Dadi Ba
aɓe tinni no feewi aɓe balli men e golle he surtout noon o trésorier ko belɗo halfinde ngalu ko halfina ko omo wawi ɗum o mérite ɗum kadi secrétaire jiɗi ko Mahamadou Ba e Dawda Wali kadi kala ko waɗa question walla kala ko yaltina décaissé walla déclaration aɓe binda ɗum hitande arde fof maɓe kalam bandiraɓe no yaari no taw ene rewi lawol en jetti hen bureau ngo fof en jettiɓe no fewi golle maɓɓe très bien oɗo hono oɗo batu min liggorto ko min mbaɗa batu min mbaɗa réunion bureau et membre fondateur min jooɗima mi adda miijam hikka eɗen jiiɗi wadde batu o joni noon sa rendi yimɓe tan renduɓe peccat weddotoɓe namde joni holko mbiɗon hikka nde eɗen poti wadde batu o holto min jiiɗon yiyande mon walla muuyo mon ko batu o waɗoyte fere min mbawa yewtude hen so min jewti hen noon komin mbaɗi hen fof komin nandiroɓe tan min jewti hen noon min mbawide hikka mbaɗen nokku naggam ko mbaɗen nokku naggam taw min kaldi e yimɓe sabu yimɓe ɓe ne gara mbiya min minen mbiɗen jiiɗi batu o waɗata men hay hikka ni won winoɓe ene jiiɗi batu ɓeɗo gila rawanni ɓe mbinoɓe jiiɗi batu o waɗa alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin en jetti Allah e nelaɗo makko en jetti jinnaɓe en jetti seereɗe meɗen foof eɗen ñaago Allah tan yo Allah waɗa ɗum jaam ina wayno rowani Allah waɗino en mbaɗino réunion ngo wuuro amen le 22 janvier hikka kadi Allah hoddiri réunion ngo waɗi ko ɗoto e saare wuuro Barinaɓe le 26 janvier ina wayno golle ɗe fof ndewi lawol fedde nde Ousmane Camara ko nde ñawdani min ko ina heewi sabu ɗo so tawi neɗɗo yiiɗi wiya taw hankkadi neɗɗo hulti faggade wona nayi mum wona be'i mum wona baali wona pucci mum nayi ma naɓetene ɗo walla puccu ma naɓe kawra e goɗɗo tawa on hawri e naɓɗo o suusama wi mi hawri e mo walla ni goɗɗo yaha humta pucci ma naɓa suuɗoyaɗi pour tan aɗa ɗum rokka hunde beela keɓta pucci maɗa ko ndeɗo fedde noon Allah e caggal Allah e nelaɗo muɗum ko ndeɗo fedde yaltini hen yimɓeɓe wadde noon eɗen jetta Allah eɗen duula e nelaɗo makko kono eɗen jetta ardiɓe fedde ɗe eɗen ɓe duwano kadi jaam e kisal nde Allah hokkata ɓe sembe e ina wayno nafoore fedde nde haalotta kadi wona to banggal gaynaka tan ɓe dillata aɓe dilla hay to bangere jokkere enɗam to banggal jayli aɓe dilla hen jokkere enɗam Allah dandu kala ɗo ɓe nani saare heɓi probléme aɓe ƴefta ngalu maɓɓe ɓe naɓa ɓe ballitoyoɓe ko wayno saare Allah dandu jaygue ari hen walla won bonande waɗi toon kamɓe ardiɓe ɓe haqqilantagal maɓɓe maɓe disnodir ɓe ƴefta e ngalu maɓɓe ɓe naɓa ɓe ballitoya ɓen toon so tawi kadi Allah dandu wonɗoɓe nani sankare waɗi kamɓe fedde ndema e mbaɗ délégation ɓe jaaha du'anoyade ɓen cankoraɗo a andi ɗum ɗo ka woni den ko dokkere enɗam wona rende jawdi tan kadi ande yitidiri yimɓeɓe ande yitidiri hande fulɓe e seɓɓe e sarankulleɓe e jolfuɓe e jakankoye fof han goddi neɗɗo goto walla ni mbiya hay fulɓe ko wiite rimɓe e maccuɓe fof hande ko neno goto baba goto caɗele fof ngala a andata ɗum noon so wona aɗa yaaha tan keɓa caɗele e lawol tawa goɗɗo tawmaɗo aɗa heeɓi caɗele kanko rondito caɗele ɗe foof ɗum noon amin jetta Allah e nelaɗo mum onon kadi miɗen jetta onon golloɓe e Daka RTS e Daka Média fof amin du'ano nde Allah junnata gurnameje ɗe kadi nde Allah rokkata on yaajede wawde gollude kala ko jiɗɗon nde wonno ɗum ɗo fof koye diine l'islam ɗum ɗo fof ko jangguinde yimɓeɓe diine ko jangguinde yimɓeɓe no poti wondirde oɗon noon daki onon ko golloton ko oɗon tawa e walloɓe yimɓeɓe ha paama ko yehete ko so tawi no wona onon wawi tan waɗeɗo ko sara wuronaɓe garɗo tan yiyata kala mo arani ɗo wawata yiide ɗum kono noon onon ne on gaari cakton ɗum ha mbo tawano ka o yiya wano e tawani wadde amin du'ano noon amin jarna on kadi amin jafno on tampere nde noon e inchallah Muhammadu Siraje mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali